Jumbo Musa Bukari Rodin Sambata Hamadi Musa Bukari Maimuna Musa Fatima Musa Jumbo Musa Bukari Ayana Mara Zawabu Yadra Mai Tarajiri Lema Yamina Jumbo Musa Kiriki Najor Ui Jiri Kuma Kafi Kuma Au Yalan Jini Bandiraga Suara Grandal Lagu Sous-préfet et délégation monsieur le maire Mbengue monsieur le sous-préfet Ayoutal RTS Matam Nadi Pirangal et maire Mbengue Nadi Pirangal Mbiam monsieur le maire Mbengue sous-préfet Ayoutal Pirangal RTS Matam et Nadi Pirangal bis ba ma jodi ma ko ci ma yelo on biya kere ama dal jande joman ru gandal bukara jande amme ali gande pulinga jene mele jomo e bu ipale ko amme mali umar wala na mo be tani mu ko ko li jari mar wala wade wono tabi sone jaka bale war de li ko le mi mare de ma ko bul baba Chef, s'il vous plaît, ouais.
weltare mawde woni ɗo hen hannde min ngari koye Diella taw addi min ko ñalɗi pilal ƴellankoɓe mbaɗa hitande foof taw kadi teddinir ɗum kadi ko Baba Maal duuɓi 17 hikka kala nde ɓe mbaɗi ɗum Baba Maal waɗi déplacé ari ɗo henna ɗum noon mbiɗe jarnomo goho e inde sukaɓe Diella foof kono mbiɗe jarnomo kadi inde sukaɓe commune Horkadiere foof e mawɓe muɗumen foof gati min hannde ko Allah halfini commune o minen mbiɗe wiyama on ko min o waɗani ɗeɗon gueɗe ko ponnomi waɗde so tawi waɗni kam ɗum mbiyammomi tan ko jarama mi weltanimamo no feewi commune o foof weltanimamo kono Diella kadi weltanimamo min beltanima kadi sukaɓe ƴellankoɓe foof e darde muɗumen yidde ɓamtude Diella yidde ɓamtude gonka meɗen e ganni meɗen Baba Maal hannde ko Allah waɗi ɗum woni dande leñol kono hannde ko sandu leñol kadi dande leñol tan wonno kono hannde ko sandu leñol fofo rendi ɗum ɗo noon so ari ɗo henna mi ari mi tawimo ɗo henna minen mbiɗo wiyama o jarama kanko e équipe makko foof e dande leñol foof min calminaɓe min bismimaɓe kadi nder commune Diella mbiɗa ƴellankoɓe wonɓe ɗo henne wonɓe caggal leydi diaspora o min jii golle mabɓe min jii ligguey mabɓe baɗɗo fayida e nder Diella amin gandi kadi darde mabɓe ndeɓe daari e nder Diella hannde ene famɗi gonɗo e aduna he walla e leydi he mo anda Diella ɗum noon ko darde mabɓe kamɓe wonɓe leydi ɓe e kamɓe wonɓe ɗo e nder Diella ɓe foof minen ko weltade mawde ardima hawrude ɗo hen hannde oɗo ñalawma o waɗi fayida min jii laaɗe ɗe min jii cubalagal ngal min jiiɗi pinal meɗen hanki ko ɗum ɗo woni hannde ko ganduɗa hoore maɗa en pardoro janggo ɗum ne en jetti kala dariɗo hen ha événement o waynani yontede wayni yodde waynoni yuɓɓude kono min jarnimi kadi kala musidɗo garɗo nattade hen pour wallide ƴellankoɓe ganduɗa hoore maɗa e programme o goni o min calmini bandiraɓe foof min jarima ɗum onon PIINDITV amin gandi golle moɗon e darde moɗon e nder leñol ngol amin mbiyan onon yon tinno continon hen wona hunde wemde kono ma leñol ngol fof jaggu hen so Allah jaaɓi ha jeno ganduno ononne leñol ngol darnima on hakkude daariɗo leñol ngol e oɗo sahani minen min jetti on min jaari on onon e darde moɗon min jii ne natata wuuro wiyetego Diella yimɓe fof jalti dawda dia Fouta notima hande ari a tawi ɗo woɗo darnade Pulaar eyyi no mbimi joni ni Diella ko wuuram mi ɓooyi arde ɗo henna 2009 mbiɗa ara ɗo henna guila e campagne ha kamɓe mbaɗi kam maire ha to gommi ɗo hen hannde ko noon tan mbaɗon yande ko ɗum woni ɗo hen kala garmi Diella ko jaɓɓugal ko fijirde jaleɗe ko feet donc so mi ari ɗo hen kadi hannde mi tawi ɗo henno mawnam Baba Maal ko weltade mawde e wonandemi koni wontade mawde e wonande ɓe min e ɓe gardumi ɓe foof ko mbimi ko tan ko yettude hannde heddi wona goɗɗum kono hannde kam min mbawa haalde ha ɓuura komin jiiɗo henne komin jiiɗo henne ko weltade fijirde e jaleɗe e hollude hanki meɗen e cosaan meɗen e ganduɗa hoore maɗa pinal meɗen ngal ganduɗa ko faaro meɗen no fewi no fewi ngal ɗon pinal noon wawa haalede to Baba Maal wawata haalede gati hannde so jii pinal men yettima ha ɗo hen ha Allah waɗi hen internet ari ɓeydima yaaji nde alano haydara nde ko kanko goto wonno ɗo henna mbiɗa wawi wiide to nder teruji to Dakar en o darni leñol ngol o jaggan leñol ngol o woni dande leñol ngol ɗum tagui kala ko mbawɗen wiidemo hannde en mbawa yobdemo kala ko mbawɗe waɗandemo en mbawa yobdemo saabu darde makko e leñol ngol kanko Baba Maal mi salminimo bismimo ɗo e Diella mi bismimo e nder commune Horkadiere kanko e bandiraɓe arɓe foof mi salmini PIINDITV salmini dendagal bandiraɓe fulɓe sadi ko mbiɗon ko piindi ɗum ko pulaagu mbe sikki so tawi lekki darima yettima ha e won nokku so yaltinani piindi yakare gasat so piindi yalti noon yakare mbeɗa sikki ene duumo ɗon ɗum noon mi salmini on onon foof e kuuɓal salmini ƴellankoɓe ne tawno ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi duuɓi 17 ko dande leñol hitande foof an ena ara ɗo hitande foof ƴellankoɓe ne gummo ɗo en gara blouse du fleuve gacci dande maayo somin gari ko gonga ko concert aji kono noon ko irtude bayradi kadi ko tengtinde hono jiidigal e guelle hakkude meɗen tengtide guelle ɗi foof noon foti wortorade ko ganduɗa ko min ko ɗum woni ko ɓurmi andude ene waɗi fayida e gurdam leñol woni mawninde fina tawa men cubalagal so noddama fifire waɗama ɓe mbaɗi ko hani cubalagal so noddama subalɓe mbaɗi Pekane ene jima ɓena cappo ɗum ne kadi fina tawa ari min jiiɗi ko rokkude yeeri hono dendagal ɓiɓɓe fulɓe yooɓe gandu kala goppuɗo ko muɗum ko yiyantoy ko goɗɗum mo ganduɗa ko neɗɗo goɗɗo jeeyi ɗum sa woppi noon ko jeyɗa
a yeehi jeere a dañata coggu mo coɗorɗa pat mbawɗa sodirde pat kam ko jeyɗa ko ɗum noon Allah jarama no ƴellankoɓe paami ɗum hitande foof ɓe mbaɗa organisé ɗiɗo ñaldi pénal eɓe nodda dande leñol saabu jiidigal eɓe nodda dande leñol saabu heɓtinde koye mabɓe e nder ko dande leñol waɗata ko mi tawi ɗon hande noon Daouda tawi kam ɗo henna taw noon min ko ɗo jeeyami min e ƴellankoɓe komin yumma goto e baaba goto taniraɗo goto Daouda Moussa noon so tawi ari tawi min ɗo henne ene woni miñum Harouna Dia sehilam mbeɗa sikki hunde nde yettima ɗo foti yettade ɗo henne Allah jarama on jarama jaalal leñol ko daraniɗo leñol darde gandanɗa hoorema o wi so ummima e darde he leñol ngol yiyat yolde mum minen de kessere à l'Assemblée nationale min ñaagui o wi nde Allah julnata balɗe Baba Maal o wi Allah hokka Baba Maal cellal duumigal o wi Baba Maal darde dari ko waɗata ko Baba Maal continue wadde ɗum minen min daña sembe minen fuutankoɓe fof wonɓe caggal makko min ɗoftamo haa to yiɗi yetta to o wi beele Baba Maal yettito leñol ngol o wi banggue jobdi o wi Baba Maal Daouda Dia wi leñol ngol wawa yobdema o wi e inde sukaɓe ƴellankoɓe e inde commune mo Horko Ƴere hamin mbima Baba Maal Daouda Dia premier questionnaire maire mo commune mo Horko Ƴere wima bisimilla ma ɗo e wuuro ma ƴella palel dande maayo somin mbima ɗo bisimilla ko teddungal tan an Baba Maal an hani bismade min ɗo hande kala garɗo ɗo o wi hikka waɗi 17 hitande aadi hakkude Baba Maal e ƴallankoɓe e sukaɓe ƴallankoɓe o wi Baba Maal firtani aadi de ƴallankoɓe firtani aadi waɗi ɗum noon ko teddungal e pasiragal e fuurankagal fof ne rendi ɗo yeeso Baba Maal fof rendi kede ƴallankoɓe min jarnimama ɓe min beltanimama ɓe heddi noon ɗum ɗo ko pinal tan holliraɗo ko gande men hanki ko ganduɗen hanki o wi mi kessere mi tawiɗo hande fina tawa men hanki ko ɗum wonɗo hanki o wi mir kessere à l'Assemblée nationale ko ɗum hollirte janggo kala balluɗo en ko ɗum ñiɓiri no ɗum ñiɓiri no ɗum darori min jettima o wi bandiraɓe men ƴallankoɓe o wi min Daouda premier questionnaire maire mo commune Horko Ƴere min jarnima on min e délégation mo gardumi o min beltanima on mbeɗa arde mawnam sehilam honorable Alassane Mbaye Thiam maire la commune mo Ɓohilaji conseil économique social environnemental hamin gandi hakkude Alassane Mbaye Thiam e Daouda Dia nde wolde nde wulli nde muusi metti de hewɓe dogi kanko wi min mi buusani so maydene ara ko ɗo tawatami min atto mayde nde maya min mayade kisa Allah dandi min hen Allah hokki Alassane Mbaye Thiam wune o wi mbeɗa wima jarama o wi mbeɗa arde mawnam Idi Niang campeng naajo onne ko tiɗɗo no Alassane wi ni ko noon o wi ha Allah hokki min wune tawede hande oɗo saaha e woɓɓe ɓemin gummudi Dakar ɓemin tawiɗoɓe fof ko équipe goto kamɓe fof nde ɓe gari ɓe darde Daouda Dia hay goto yarade caggal ɗo ƴella nanmi ɗo ko 2009 ha joni ha ko fayarde ko somi welama mi watta ɗo campagne somi welama padanmi tan 18 heures hetto résultat ko gagna tan wonɗo o yi bandiraɓe ƴallankoɓe mbawi settade ɗum gila ɗum waɗi ha joni mi meeɗani perdude ƴella mbeɗa yetta ƴallankoɓe foof mawɓe ɓe sukaɓe ɓe rewɓe ɓe e worɓe ɓe kamɓe fof min kirawe premier questionnaire mi jarnimama ɓe mami arta e mawnam hélas Baba Baydi Maal bisimilla ma ƴella bisimilla ma ƴella bisimilla ma commune Horko Ƴere rendez-vous noon 23 heures 11 heures hay goto wota heddo eɗe payi ko heures to ɗum ko Baba Maal jogui tan mi bima Baba Maal bisimilla ma. Merci bien. Ce sont nos communicateurs traditionnels. Ils sont très importants dans la culture sénégalaise. Je pense que nous devons en tout cas leur rendre un grand
ce que j'ai appris partout où je suis passé, que les communicateurs traditionnels, il faut les avoir à vos côtés, à tout moment, à tout instant. Monsieur l'honorable député, premier questeur, maire de la commune de Orkadiéré, M. Daouda, Monsieur le haut conseiller, le conseiller économique, social et environnemental, le maire de Bokiladji, mon ami M. Alassane Baïtiam, Monsieur le représentant du conseil départemental, M. Dignan, Monsieur la grande star, je dirais même la star planétaire, M. Baba Beydi Maal, Monsieur le président de l'ASC de Diella, autorités religieuses et coutumières, j'allais oublier Monsieur le commandant de la brigade de gendarmerie de Waoundé, chers invités, je suis très ému parce que je suis un homme de culture, bien je me réclame un homme de culture. Ce n'est pas par le hasard, mais j'ai toujours senti, en tout cas, ces fibres qui m'ont toujours à l'intérieur. Et mon passage au ministère de la Culture m'a permis d'apprendre beaucoup de choses de la culture. Je le disais tout à l'heure à M. le maire, M. Mbeng, depuis quand on organise ce festival? Il m'a dit depuis 1999. De 1999 à 2000, pratiquement, c'est 21 ans. Aujourd'hui, nous avons vécu, bien moi qui ai vécu pour la première fois, en tout cas ces activités, je sais que c'est très important pour nous. Et la culture a encore démontré que le développement ne peut pas se faire sans la culture. Cette activité, que tout le Sénégal puisse venir pour voir, que les touristes puissent se déplacer comme aujourd'hui les blouses du fleuve. Nous vous remercions en tout cas, M. Baba Beydi Maal, pour que nous savons que vous portez Diella dans votre cœur, mais aussi Diella vous porte dans leur cœur, dans son cœur. Merci, et merci Monsieur le maire, honorable député, merci à tout le monde, que la fête soit belle. Rendez-vous ce soir, comme l'a dit Monsieur le maire, et je pense que cette fois-ci, nous allons vous démontrer encore quelques facettes de pas de danse. Merci beaucoup, je vous remercie. Umar Hamad Ali donna ah jamo fundi ma wonde kelekele fa Bose ari Orkadiéré ari Semme ari Waoundé ari Jota ari Kana jagla Hamadi Hunari ari Holding
Sali sorry no. Huh? Nena mi dañi. Baba mi dañi. Kawa mi dañi. Gogo mi dañi min koy mi dañi. Baba bay di dañi. Mi dañi bandiraɓe mi dañi sehlaɓe so yiɗi bonɓe kara min koy mi dañi adani odani endani beto kadi dani Kochi dani ande mudu junga mun taw Diella. Diella pada Diella dong. Supaya jadi dia.
so. Yara di kulen miliare dia so. Aguna musaja. Aguna musaja. Aguna musaja. Ita bola mala bai di musa. Musa mala bai di musa. Yo condenar. Yemi de Senegal. Yes, in Senegal. Atu Burkina Faso. Atu Burkina Faso. Haruna Menti Grada Wadagi. Haruna Menti Grada Wadagi. Awu Sanya, Awu Doye.
baydi Musa Yawude Musa ja Mala baydi Musa
bobri so utti suudu nenne hadi bobri so utti suudu baba hadi turko so utti galle baba hadi turko so utti galle bitali galle boy tawde yontande so don bela korba dekkel do so don bela korba dekkel daga so don bela korba dekkel do so don bela korba dekkel daga so don bela so don bela min berbela yalla ken bela min berbela dal ni ñor ken bela min berbela so don bela korba dekkel do don bela min berbela kuta ken bela siblay min ko mi dorino ramari o mi futi je ga don la mi yina tamu tuba ko be bodi so jeka tamu tuba ko be bodi so jeka tamu tuba ko be dingaram so no tamu tuba ko be dingaram so no ganda aduna mi na judi ganda aduna mi na judi bekeni lek men ko be fingoja keni lek men bram de fingoja keni lek men bram de fingoja deke ton jeje dadi dina
Thank you.